ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wuro bayla moodi boɓorela sincan barka kon waktu yoni ha to wuro arɗo altina e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men duuɓi capanɗe jeegom e nayyi hande o woni manditare leydi sénégal yuɓɓinama ɗum ko subaka hande o toon to galle lamorgo to taw koye sifa mbaadi ɓamtude araraya gendi leydi ndi to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi mouhamed sekha al kaswani ne tawe ñalawma hande o to wuuro wiyetego nabaqiya ne tawe nder état mo trasa ɗum noon ko yidde uddi toon laawol wuuro joñinogo faade toon to hooso to leydi men ketto e kabruji men musidɗo men alhassane oumar mboca to leydi mali gam nden kay kisal leydi ndi to cercle mo douenza koni koɓe arme leydi mbaɗi toon fiyande kolliti derguiti toon kaɓirɗe jonɗe no fewi toon to duna ha to lerbe kala ɗum ko ñalawma hanki o kabruji men mana en ha to guiné conakry côte d'ivoire niger burkina faso togo afrique du sud leydi gabo ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo avc jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémoride gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji laaɓade listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kame lasrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma a wi alhamdulillah
ceerno ahmad tidiani diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele goragu joguiɗo fibron ko nonne kadi mo seyɗani memi janowo barogal kala mum fo sa jokkodiri makko ma on jewti hen ko yaaji. ceerno ahmadou tidiani diallo holto o tawete hande o tawete koto paris lamorgo leydi france saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno ahmadou tidiani diallo gorko mo melga wuuro jinneji bas makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno abdoullahi diallo saydi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto rosso e dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno ahmadou dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno souleymane diallo ene tawi ɗon noksoɗa on noon sa jokkodiri makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno amadou tidiani diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene wiya moon ramadan moubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru allah teddundu kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe naasaande nayi setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon Seydou Abouba bismotoɗen ko ceerno Ibrahima Seydou Kane kala kikiɗe takkusana nder lewru korkane addana men actualité ji ko fate banggue diine du lewru teddundu wondu e waynodirede maw arto e jangtade ɓuure waynodirde induɗo hen lewru korka ɗo henon ɗo fuɗɗi yaade gueɗe moƴƴe kayya moƴƴinoje neɗɗo gam wadde ɗum hen ceerno Ibrahima Seydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. ɗum waɗi jam. wa aleykum salam wa rahmatullahi ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganima foof Allah moƴƴere en ñaguima foof nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe ha joni gonɗen koye sappo cakkitto korka lewru ndu woni koye waynade mbiɗen moni kala yo tinno beeli ene waynodira e mayru baynugol moƴƴol so tawi a dañi koɗo o funnima e yaade e moƴƴi ko baynodira e koɗo o baynodiral moƴƴal ɗum waɗi janggo e jaam so tawi a yitorodiroyi e koɗo o on a turata dande kadi a hersata oɗo koɗo noon mo ganduɗa so tawi a waynodiri mum baynodirgol moƴƴol so tawi o artoyi hitande wonde o tawtima Allah ene muñanma e kadi ma Allah walle no jaɓɓordirɗamo kadi moƴƴa e makko no Allah haajiri yo moƴƴiri ni so tawi kadi Allah hoddiri kadi ko e nder yolde he kadi ladial ma ari kadi a yeehi so tawi a hawroyi e makko toon e toon kadi foof ɓurata weltade e kawrogol makko toon sabu jomiraɗo subhanahu wa taala o wi golle goɗɗe ɗe foof mboɗo fodani neɗɗo mami yoɓ ɗum naggam o walla mami jobdi muɗum mami rewna juuɗe maleykaji kono noon korka ko min yoɓanta hooram korka ko min tan Allah yoɓanta hooram wonande on korɗo o kadi ko min andi no foti joɓanmi on ɗon ɗum neɗɗo haala joom haqqille ala ganduɗo no foti Allah yoɓata ɗum so tawi hoori lewru korka ndu ha maayi ɗum noon lewru korka ndu are yaade sappo cakkitto o mbiɗen foof kadi mbiyama ko hen boni jamma leylatul qadri oɗo jiilateɗo o ene waɗi luural ene wiyaɓe koko majjina e nder hitande he won wiyaɓe koko majjina e lebbi goɗɗi ɗi koko majjina e ñalawmaji goɗɗi ɗi kono anduɓe hewɓe ɓuuri haqqillaji mum ɓuuri nangude koye sappo cakkitiɗo o ko hen jamma leylatul qadri woni ɗum noon tuggi ñande nogas e goho tan ha lewru ndu maaya ñande foof sa ronkani fib anniya maɗa ko ñande hen woni jamma leylatul qadri
anduɓe hewɓe kadi jaari ko ñande nogas e jeegom ene jofi nogas e jeeɗiɗi ko ñande hen woni jamma leylatul qadiri ɗum noon ganɗo goto ni o wi so tawi aɗa yiiɗi hawrude e jamma leylatul qadiri nangu jamma goto tan ñande fof aɗa waɗa hayso ko darɗe ɗiɗi aɗa fiɓa ko ñande hen woni jamma leylatul qadiri ha hitande nde dartomo wuuri ene wawi ma hawre jamma leylatul qadiri o anduɓe hewɓe no mbiren ni jaari koye sappo cakkito ko hen jamma leylatul qadiri woni ɗum noon so tawi en donkani mone men fof yo tinno jamma fof waɗa hayso ko darɗe ɗiɗi fiɓa anniya wonde ko ñande hen woni jamma leylatul qadiri yo Allah hokku en hawrude e jamma leylatul qadiri so tawi a juuli darɗe ɗiɗi e jamma leylatul qadiri baraji muɗum ko Allah tan andi o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗo e lycée Gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi teskama ɗeɗo hen balɗe kala ko nguleki diñiki yoga e nokkuji e nder leydi ndi Sénégal ha faynma Mauritanie Mali ɗiɗo e nokkuji kala hande o ko nguleki mawki ha tenti noon balɗe ɗiɗi jewtuɗe taw kadi ne yaade keneli musɗi no feewi aɓe jamira tan wonande ɓen joguiɓe ñabbuji chronique ko wayno diabète e tension e ko fate banggue rénal insuffisance rénal ɗeɗo hene gueɗe kala nguleki ene wawi addande joomum caɗele ɓurɗe ɗeɗon hamnade no feewi kumpital men ɗemngal pulaar gendidi leydi Sénégal hande o ko kamisa 4 lewru avril woni manditare leydi ndi Sénégal hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ha yetti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi woni duuɓi capanɗe jeegom tenggurengu duuɓi capanɗe jeegom e nayyi wonande ko Sénégal jeyti hoore muɗum hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye subaka hande o yuɓɓini wonande kay manditare gendidi leydi Sénégal toon to paale galle lamorgo to ɗum noon ko caggal ndende koñinkoɓe mbaɗi kay liiti mumen kame ñaañi mumen taw ko ñaañi juɓɓudi no feewi ko nden noon hoore jagorɗo Ousmane Sonko Abdoulaye Daouda Diallo hoorejo wonande jagorɗo wonande Abdullahi Daouda Diallo ko noonne kadi no wondi kadi e gardiɗo sursarɗeji ndu leydi ndi Sénégal mbawi tawede toon to galle lamorgo to leelani kanko hoorejo lindi wa yalti komo ɓorni wutte danejo tala kono kadi waɗi paɗe daneje o faye mabɓe noon o salminiɓe o urni ararayo ko ɗon noon liiti ɗe liiti araray gendi leydi ndi ngabbina ko ɗon tigui manditare ɗe gasi ha laaɓi gartaten koye discours makko gadiɗo ɗum ko hanki jamma sanga 20 ko nden hoccidiri e ɓesguji leydi Sénégal naɓe kala ngam hollirde ɓiɓɓe gendi leydi ndi oɗo henna ko discours makko gadiɗo ɗon ɗo toɗɗa duuɓi 5 e gardiɗi lefol laamu leydi ndi Sénégal ko adi kala o salmini o yetti o duwi o jaari kono kadi o duwanima ɓen Issa iyankoɓe wonɓe julde mumen caggal nde gayni korka mumen kono kadi o holliti o suɓama e gardidi leydi ndi Sénégal kono ɗo saaha woni kuccam golle makko ko ɓuuri heñorade ko haɓade kala ko fate banggue wonande tefnadi wonande jawdi tefnoradi walla ko mbiyeten mbuñaari ɗum ko haɓade ɗum ha iwa ha laaɓa ko wona ɗum ko kadi o holliti toɓɓere heñorade maw ummono ko fate banggue oɗo saaha yurnitade gueɗe guura ɗe beele kadi uste nde tawno Sénégal naɓe ne jogui dariɓe jamma e ñalawma ene liggo kono kadi ɓen ne tampi no feewi ɗo ɗo cogguji leydi kala ɓeydi ɗum noon jonde ɓurde yawde ƴeewe kay gueɗe kala gustira ha wawa hejje ɓiɓɓe leydi ndi ɗum ne kadi jeeya koye discours makko hanki o kono o arti kadi ko fate banggue oɗo saaha wonande cetal bitegal ofnaka wonande kay kala ɗin ɓeɓe ndewidi ko fate banggue gueɗe ngaalu leydi ndi ko dirtina ko kala ɗum ne kadi ma rewide ha ƴeewe to fayi gueɗe e dow lawol kono kadi toɓɓere wonde ɓurde heñorade oɗo saaha jonde ma tafe to banggue anduɓe fannu ñawoje gendi leydi ndi ɗo henna ɗo woni kay luural mangala hakkude suudu ñawore leydi Sénégal woni tan cuuɗi ñawoje ɗi leydi Sénégal kamɓe ɓesguji leydi ndi beele kandi en jonde wawa joƴƴinede leydi ndi artay saria taw koye saria pewɗo no feewi ñawoje leydi ndi gona ñawoje dewɗe lawol ko noon kadi ɓiɓɓe leydi ndi gona ɓiɓɓe leydi rewɓe lawol kala kaymo ñawore yani taw ñawore koko yani e mum taw wona tan ñawoje ɗe ndewani lawol o arti ko fate banggue cetal tambingal sumgoji gendi leydi Sénégal
wo holliti ngal cetal o yeddani ngal woodi kono gueɗe kewɗe kay ma pirte hen fewnite hen ko wayno juɓɓudi ndi no yarata ni kono ne kadi candidature ji walla mbiyen ɗillandaji politique kewendi mum ma waw ustede ha wawa hejje ɓiɓɓe leydi ndi ko wala ɗum ko kadi sifa no wotirte ni woni hen teskaɓe e nder wote ɗeɗo hen ɓennuɗen donki ko wodde sabu moni kala ronkini ko andude holto wotoyte wo holliti sa ƴeewi kartal d'identité ngal de ngal waɗi ko mbadeji ɗiɗi ga ko carte d'identité to hen woni toon ko nokku gotirɗo wo holliti kartal d'identité tan sa joguima ɗum ɗo poɗɗa tan ko wodde ɗum ne kadi ko hunde fonde ƴewtede ko ɓuuri yawde kono noon ko noddude dialogue kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi ha ñawore nde heewa lawol ha gueɗe ɗe kala ndewa lawola ɗum noon ko artude ngal ɗon cetal wo holliti kadi ma o darowore hen ngaalu suuɗigu e nder leyɗele leydi ndi ko wayno kanŋe pétrole gaz hay gueɗe goɗɗe kala wo holliti maɓe darno plateau digital baɗɗo fayida no fewi kala sifande nde laamu ngu siifi ɗum noon kala ɓiɗɗo leydi kala ene wawi andude nden sifande no yaari taw wala kala sifande sifetede taw nden sifande wawataka andede firti ko kala koppereje nadde ko ma ande kala kadi golle bawɗo wonde ko wala ɗum ko kadi wo holliti caggal hande golle kay jogorde sifodirede taw koye golle hakkude Sénégal e leyɗele goɗɗe kala wonata tan ko daña mi daña taw kadi ala kala ko ɓurata hen goɗɗum ko wala ɗum ko weeɗi juuɗe makko faade ɓen joomen ngaaluji yiɗɓe gollade e leydi ndi Sénégal taw koye peewal e potal nde ɓen garata ɓe ballodira kamɓe kala ɓe golla ha tendi to banggue privé beele kadi ɗen gueɗe kala ene ɓuura wawde yarude yeeso o holliti kadi ɓen wonɓe nder guendi leydi ndi ene golla jamma e ñalawma joɓata lempo ɗum ne kadi maɗen gueɗe ƴewto ha joomen mbawa kadi holto mbawi hedande leydi ndi Sénégal wo holliti noon wo acciti poste makko wondemo koraɗo kuuɓal mo landa Pastef ɗum noon ko hawwawa tigui humnude aadi mo Sénégal naɓe tottimo ko fati e banggue gardidi lefol laamu leydi ndi Sénégal ko wala ɗum ko noon ko yetti wo jaari wonande ɗin ancien combattant ji kono kadi ɓen koninkoɓe dariɓe tambi nden kay kisala leydi ndi Sénégal ha wasi yawede kono kadi wo yetti wo jaari hooreɓe leyɗele rewnoɓe ɗo henna ɓe ko wayno président Léopold Sédar Senghor darde mum fayidinde leydi ndi Sénégal kono nonne kadi Abdou Diouf yetti Abdullahi Wade ha yetti Macky Sall jaltuɗo ko ɓooyani koɗo noon wo salmini ɓesguji Sénégal naɓe kala woni discours makko kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye horejo leydi Sénégal o saaha gonaɗo keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal keddoɗen koye leydi Sénégal gartoɗen koye yogay konnguɗi kollirnoɗi wonande Guy Marius Sagna tawtoraka ko fate banggue piilungal lefol laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye kanko on Guy Marius Sagna tawete to Nigéria gila Abuja ko toon wo jabti wo holliti jeeyi sababu wasdemo tawtore toon ko udditgol suudu sarɗiyeji taw kadi ko sedde yawo ɗum jeeyi oɗon sababu kono gila toon o wawi nottade ɗiɗon konnguɗi Ousmane Sonko hoorejo jagorɗo e gendi leydi Sénégal hanki one tijjano mataw saktude ko fate banggue listi jagorɗe makko ɗe kono ɗum noon waɗi retard hawɗo saaha mo gonɗen en cuwata o hebde en ko laaɓi ko fati e banggue cosgol gouvernement makko mo jogori RTS waɗi jillu to yummuma Ousmane Sonko hoore jagorɗo leydi ndi Sénégal woni Mame Khady Ngom on noon wawi yettude Allah juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam o ñaagui duwaw kadi o ñagani duwaw gendi leydi ndi Sénégal o holliti omo welti ko ɓi ko noma premier ministre kono kadi omo duwo jamma e ñalawma wonande kamɓe oɗo hen équipe dariɗo nde ɓe mbawata kay addude beelema e ɓerɗe Sénégal naɓe kala koɓe kalfina ko ɓe jettinum jaame kisal o holliti noon hakkude Sonko e Bassirou ko neɗɗo goto kamɓe jiidi yumma ko ɓiɓe yumma gonɗen omo ñaagui noon woto seyɗani dañ gueɗal hakkude mabɓe jaheten ko hatanto Kafrine gartaten koko fate banggue julde korka fayane nde ɓen ñotoɓe taweteɓe toon kam yeyoɓe comci taweteɓe toon ɓe kolliti oɗo saaha kay ɓe jiyani taw hay kiliyan goto wonani ñotoɓe wonani yewɓe baguiji ɓe kolliti noon ɗum ɗo hen ne herƴi no fewi ten ɗo tan e balɗe joyyi ne gasa wona julde ɗum no ɓe kolliti hen fayre mabɓe mawde no fewi jeheten ko toon to département mo Kanela ɗum noon wuuro wiyetengo wuuro Siidi ñande nogas e jeenaya lewru mars
mandire hen ndu sanga julal tisbar woni 14h ko nden tana musɗo waɗi toon soko debbo no tottono ko inde Dieynaba Sow duuɓi 26 kam weddi hoore mum e hoyndu ɗum noon hoyndu ɗum ko caggal nde o halfini ɓiyi ko joom galle makko mo ɓuftoyo ko toon o wattidi dille mawɗe noon nde nana toon nde ɓe ngari kam ɓe tawi kam ko gasi ɗum jeeyi sababu sappo pompine yaltimo toon hay wonki wo heddodaki ko wala ɗum ko noon enquête uddita hen jeeyi sababu wone jaydeli ko leti ko jawdi makko halkidi to banggue jawdi a daridi gartaten ko fate banggue haalullaji kewɗi ko fate banggue pewnugol passeport e nder gendidi leydi Sénégal ɗum noon waɗi haala mawka no fewi woni hen kolliti passeport sa yiiɗi fewnude ko ma jaltina ujunnaje 8 kono noon wona noon hunde yaari koni hen wayi kala passeport maɗa fewna ala ko wayli hen haydara so tawi ko tembere passeport ordinaire ko ujunnaje 4 tan foti ka pewnowo walla ka kestitinowo passeport ma ne gasi ko ujunnaje 4 tan mbuɗo so tawi noon ko passeport jaho Makkatul Mukarrama on ko 400 yoɓata so tawi noon passeport maɗa majji aɗa yiiɗi fewnide passeport taw daɗo gasani ɗum ko ujunnaje 8 joɓata so tawi kadi ko passeport jaho Makkatul Mukarrama majji yoɓata ko 800 ni hen woni noɓe dottiri ɗuma gartaten koye général Mamadi Doumbouya hoorejo leydi Guinée Conakry caggal nde tawtora ñande ɗiɗi nduɗe hen lewru toon to sikkada woni jam ñaaƴo piilungal leffol wonande hoorejo leydi Bassir Diomaye Diakhar Faye ɗum noon o tawi toon wonande sehil makko mo wowdirno no fewi taw ko Saar Sénégal najo koninke ancien koninke jooɗiɗo e fauteuil ne wonti handicapé o noon ne jooɗi ne sabbi ha wara nde o ari tan kanko on colonel o walla mbiyen général o heptini sehil makko Faye mo noddi inde muɗum o dicce leydi o salmini on o jooɗi o yewdi on ko juuti o ɗaɓɓiri numéro oɗon téléphone kanko on général Mamadi Doumbouya horejo leydi Guinée waɗi ngal ɗon baɗala ɗum uddi kumpital men e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani subaka hande o iwi ɗon ɗo wuro Nouakchott o yeehi fayi toon to état mo Trarza yahani goto noon omo yaade Mokhtar Wul en Ndiaye jakorɗo ya ngara o yeehi toon to wuro hego Nabaqiya gon wuro noon ayimo toon ko yidde kay wadde toon immigration taw ko lawol ngarɗugol gon wuro ne jeyno e guure ɓurde juukade taw ko lawol jatinowol gon wuro faade to hooso ɗum ko ñalawma hande o kikiɗe ne gasa noon ma o jeftoy toon to Nouakchott to galle lamorgo to yeeso galle lamorgo ngo hanki kikiɗe suka gorko jinnoɗo duppude hoore mum police wawi nangudemo kono o dañi gañande seeɗa noon andaka holko jeyno sababu yiddemo duppude hoore makko kanko noon o jeeya koye région orientala omo tawi juuɗe police jaɓɓotoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia ma artan men e wonande catal toppitigal ko fate banggue financement ji leydi Mauritanie hanki kamɓe kala ɓe cuuti juuɗe mabɓe yeeso hoore ndi ɓe gondi maɓe jogoro golle mabɓe comité ji mabɓe jaam e kisal Alhassane Oumar Mbotia mi salminima. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon kay e hettiyankoɓe buuɗal yurmede en calmini ɗumen no feewi kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ko gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o wawi kay hono ɗowde ñalawma hanki o wonno ko jasalare tati lewru avril ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi to palais présidentiel taw noon ko wawde kay ɗowde won on prestation taw ko serment e on président kañum e terɗe commission ko fati kay eɗen koppereje taw ko rewdude ɗum e lawol poccugol ko wiyete la vie publique kanko gaddi o leydi ndi o wawi kadi hono wawde kadi hono noddude hono ɓen taw kadi ko président o e terɗe cuɓaɗe ɗe pour wawde kay wonde kay e wawde wiide wa rewɗo ɗum hono lawol koɓe jogori kadi kono halfindade nde ɗum no waɗi kanko gardiɗo leydi ndi o wawi kadi bajjinde ɗum e wawde kadi hono joƴƴinde hono ɓeɗon ene tawta noon ene hono oɗon cérémonie woni ɓeɗo hono
Mohamed Bemba Maguette kanko ardi jakka gendi mo leydi hoɗum kadi Diallo Mamadou hono Bacca ko président conseil constitutionnel wondude kadi e Moulay Wul Mohamed Lagdaf ko jagorgal kolaɗo kuuɓal taw kadi ko jagordu taw kadi ko toon to galle hono lamoɗo to Hameyda Wul Ahmed Taleb ko président taw ko cour des comptes e Selmo Wul Sidi Wul Moustapha ko président du haut conseil ko wiyete hono fatwa ko ene wonde kadi e de recours to gracieux Mohamed hono Lamine Wul Mohamed Lamine ko procureur général taw ko gonɗo kadi cour suprême wonde Mohamed Mahmoud Wul Emat ko conseiller taw ko hoy toon to galle lamorgo to ɓen ene tawtora hono nde ɗo hono jedde toɗɗade kanko gardiɗo kay oɗo commission e terɗo mum taw kadi ko ɗen koppereje ɗe ɓe kalfina ko wiyete la vie taw kadi ko publique kanko gaddo leydi hono Mauritanie Mamadou Sekala Kasabani o wawi hono jaɓɓade to galle lamorgo to oɗon taw noon ko on joɗiniɗo taw ko leydi taw ko mbiyetendi royaume taw ko Bahrain taw ko kanko oɗon taw kadi ko roi Hamed Ben Issa Al Khalifa ko kanko tigi woni taw kadi ko kananke mo roi taw kadi ko to royaume taw ko Bahrain kanko noon gadduɗo hono kano oɗo ɓatake tottude ɗum kono gadduɗo hono leydi ndi e caggal kay kanko biyeteɗo hono taw Khalid Ben Salman Al Muslim ko kanko joɗiɗo royaume taw ko Bahrain ɗo e nder leydi hono Mauritanie caggal kay nde jodde e gardiɗo hono leydi ndi tawta ko ɗoftuɗomo hoto ɓatake ummorade e oɗo kananke mo leydi hono Bahrain caggal nde o yerti toon o wawi bayyinde huccitde e ɓen jayniyankoɓe wiidemo wonde kay o addani mawɗo leydi ndi ko ɓato kuru ummorade e oɗon kananke mo leydi royaume taw kadi ko Bahrain e wawde widdemo on ene jaɓɓimo e tawtoredemo taw kadi ko batu mbannoji taw kadi ko some capantati e tatoɓijo waɗa toon ko fatti ono ligue arabe taw waɗat toon koye e lewru taw kadi ko mai darotono ndu ɗum noon amo ñaagui kanko gardiɗo ko leydi ndi ndew tawtorte oɗo some caggal ɗum o mbawi kadi kon yewti toon e gueɗe o wi ko fati noon e jokkodiral mawgal hakkude noon gardiɗo hono leydi ndi Mamadou Sekala Kaswani e wonande e oɗo roi taw ko Hamed Ben Issa Al Khalifa ɗum noon ko ɗum tigui o wawi kadi yettinde ɗum gardiɗo hono leydi ndi o wi kadi o wawi kadi yettude ɗum gardiɗo hono leydi ndi no fewi e tuma nde jaɓɓimo toon nde ko wona ɗum ko ene tawtora hono jonde Mouhtar Wul Ndiaye ko jagorgal ko fatti kadi kadi toppitiɗo toon to cabinet taw ko gardiɗo hono leydi ndi ɗo e nder leydi hono Mauritanie ko tawi ko nelaɗo keeriɗo taw ko kolaɗo kuuɓal Nations Unies ari ɗo kadi ko for toppitide ko fata ha Sahara occidental o yettima ɗo e nder lamorgo leydi hono Mauritanie guila kay ñande talata ɗiɗi lewru avril ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo e lamorgo leydi hono Mauritanie kanko biyeteɗo Stéphane taw ko mistria o addi noon ko wawde kay jokkodirde kadi taw kadi ko leydi ndi e ummorademo toon to Nations Unies to ɗum noon ene wayno kadi jokkodiral ngal ene tawta ɗum wono jagorgal ko fati kadi e ndenka leydi ndi hanana Wul Sidi o wawi kadi ɓe mbawi kadi kono yewtude hen e wonɗene gueɗe taw kadi ko hakkude leydi hono Mauritanie ko fate kono oni e wonde kadi e wawde tittinde ɗum no fewi to batte honiyakagal taw ko leydi hono Mauritanie kanko noon o wawi kadi kono jokkodirde kadi kanko oɗo ministria o wawi jokkodirde kadi e jagorgal ko fatti e gueɗe caggal leydi biyeteɗo Mohamed Salem Wul Merzouk ɓe mbawi kono yewtude hen e gueɗe kay ko fate noon e gala kadi e gueɗe taw kadi ko nder leydi hono Mauritanie hani ko gueɗe kadi kewɗe wadde taw kadi ko caɗele e Sahara occidental ko hani e andude leydi Mauritanie ndi ko darde mum nde daari e jokkodire e wonɗene leyɗele ha wawa kay yaltide e wone ɗen kadi taw kadi ko leyɗele e fatara musɗo no fewi o wawi hono ɓeydude hen kadi o wi gonde kadi hakkude hono jotodiral leydi Mauritanie kadi e nder oɗo ko wiyete kono Nations Unies ko hunde kadi tinde no fewi hani ko fate kono ko mbiyata kono plateforme X ko kanko noon oɗo taw ko Stéphane Mistria kadi ko o wawi kadi wiide kay hono ko kadi ko fatti kadi e ndenka e deƴƴal leydi ndi hani e Sahara o ɗum no fuɗɗano ko noon koko ɓooyi kono noon maɓe jokku golle ɗe hani e 16 no mbiruɗen ni e lewru kono dartoon ndu ɗum noon caggal nde arno ɗo yede kanko kadi e lewru kadi septembre 15 wonno e hirande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko noon kay
ɗo kanko oɗo kadi responsable uji ko nande IFP woni taw ko responsable men woni force kadi taw kadi union des forces démocratique ɗo e nder leydi ndi gueɗe jooɗima kay taw kadi ko gila 1 avril hani taw kadi ko wawde kadi jooɗade e miccade e ko fati arde ko ɗum noon ha 31 lewru taw kadi ko mars ɓe puɗɗuno ha 2 lewru hon avril ɓe mbawi kadi jooɗade e yesso kadi e bayyinde e ɓen jeyanjiyankoɓe e wiide kay ɓe mbawi kadi haalde hen gueɗe kewɗe no fewi ko fate sumgoji ɗi baɗoji lewru hono taw kadi ko juin ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ha ni won caɗele hakkude mabɓe e da abeyde kadi gueɗe kadi ko fate e élection ngaji baɗi to leydi hono Sénégal ɗum ɗo foof ɓe mbawi kono jubbude hen haalan ɗum jeyandiyankoɓeɓe e ɗum noon e wawde wiide wonde kadi darde mabɓe kadi ene wawi kadi jokkude e ko wayni ko toon to alegal lamorgo taw ko barakana toon dey ko ene wayno ɓe mbawi kadi rottugidde toon wonɗe ene gueɗe ko fate hono guura e tawtorede hono gouverneur Mouhamadou Boun Salek ɗum noon ko on wawi kon tawtorede e gueɗe payodinde taw ko dokkaɗe toon ɗe taw ko fati e lewru korka noon Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo woni tugguɗo leydi hono moftede e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji komo Sar ɗo gam weltare a yawtiɓe Alassane Oumar Mbodji ɗum ɗo woddi kumpital men ɗemngal pulaar to leydi ndi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali nden ka e kisala bertindi leydi ndi jeeyi sababu noon mission armée leydi ndi e nder selka mo duenza ɓe mbawi wadde toon kene tolno e piyanɗe 6 e wiide chef d' état major général armée gendi leydi ndi ɗum noon ɗen piyanɗe ɓe mbawi wadde hen piyanɗe 2 taw koyno ko mbiyata lernaba piyanɗe 4 mbaɗim koto duna ɓe mbawi bonnude toon noon matériel uji kewɗi no fewi guila e fetilaji ha e gueɗe pettoje gueɗe goɗɗe kala holliti ɗum noon hanki o ko état majeur général armée gendi leydi ndi garten ko fati banggue dialogue hakkude ɓiɓɓe leydi Mali ngal kaldigal ñande 2 avril woni hecciyanke o jonde mum jooɗima to CICB ɗum koye sal keptinade to Bamako toon jonnde jooɗi kono kadi tawtorede jagorɗo état jagorɗo administration territorial leydi ndi nden jonde noon ɓuuri hen hewde ko rewɓe e yonta woni sukaɓe holliti noon leydi moƴƴata ɗon rewɓe sukaɓe nottaki jonde kaldigal kono kadi rewɓeɓe kolliti kañumenne kadi ne keɓani ngal ɗon kaldigal ɓiɓɓe malinaɓe kala siftinde moon ɗum ko caggal nde laamu leydi ndi firti wonande sifande Alger ko nden noon ɓe pelliti darnude catal goomu dewintogal kaldigal ɓiɓɓe leydi Mali naaɓe kala haɓotoɓe huuɗo bonko ko mbawi teɓade Nigéria naaɓe ɗiɗo ɓe nanga ko toon to Buguni taw koyno ko wiyeɗo Herema Kone ɗum noon Herema Kone Nord ɓe nanga koye appartement goto ɓe nanguira ko ene tolno 15 morceau taw ko cocaïne kono kadi ko renseignement tan ɓe dewra haaɓe jettoyi to Buguni ɗo ɓe jeeyata ɗo ɓe mbiya teɓ oɗo saabe tottama procureur ɓattiɗo tribunal mo Buguni aɓe tawe e juuɗe hakkude Côte d'Ivoire kamɓe Mali ene ɓeyda jokkodiral nden ka e kisal keerel muɗum to nokku biyeteɗo Tengrela ɗum noon ko janki hanki o ɓe jooɗi wi Thomas Tima Coulibaly taw kadi komo leydi Côte d'Ivoire toon to Tengrela ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi ɗum noon ko yidde ɓeydude nden kay kisala haɓade ɓen ɗanatoɓe ɗanleɗe ndewani lawol walla ni ɗanninteɓe e suuɗayre wona joomen jooɓa haalis tawne ɗannine e kala ndesten ma ɗum woni koɓe kaɓoto so tawi ɓe nangui ɓen koko satti ɓe pawata e dow mumen jagorɗo économie kame finance leydi ndi holliti beele ko fati banggue jobgol vignette fatidi koye autoji wonno happu mum ko 31 lewru mars mayduɗo henna ndu dirtinama ha 30 avril taw kadi alta yobde happu kono kadi kala joom oto ɗo e oɗon date 30 ɗo henna lewru nde watta yobde ha timma sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen baɗannoɗo trafic drogue international taw ko Bissau Guinéen nanganoɗo to leydi Guinée Conakry to bowal ladde dimoje ngal Gapsian kanko noon woni inde makko ko Dias
obida ca mo duuɓi capanɗe nayi e nayya taƴanama hanki to kaso taƴanama hanki to tribunal manfanko hanki noon taƴana duuɓi sappo mawlelo e nder kaso ɗum ko caggal nde iwno toon to brésil wonno ko 2018 o jolno koye émirata ko diwowa ka leydi émirata wari noon ko hatta bo laaɗi diwoje ngal Conakry ko tan o teeɓa ko hanki ñawore makko yani ma o lelo duuɓi sappo e kaso tengu rengu to leydi Gabon wonande 2 avril ko nden ɓe mbanno cérémonie ko fate banggue dialogue national ɓiɓɓe leydi ndi ken tolno e 600 partisan mbawi no tawtorede kono ñalawma hanki o ne fonno jokkude toon to stade de l'amitié mo Libreville kono kadi ɗo saahaɓe dirtini ngal ɗon kaldigal ha 18 lewru avril nduɗo hen a wonandu caggal teskede won luure seeɗa puɗɗi feeñde e nder ngal ɗon kaldigal to banggue jagorɗo ɗo o oɗon fannu kame suudu sarɗi ndu leydi Gabon ko waɗa ɗum ko noon kanko général Olongi Nguema Tidja to leydi Côte d'Ivoire ɗum noon fayi koye yontere fanude to leydi Côte d'Ivoire ene ɓeyda jokkodiral hakkude muɗum e leydi Italie ɗum ko caggal jillu horejo leydi Italie woni Mattarella hakkude mi Alhassane Dramani Ouattara ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fate kene ɓeyda commercial hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi ɓe kaali ko fate guerre to Gaza darde daretede hani ɗo guerre hawɗo guerre wawa darade ɓe kaali kadi nden kay kisala leyɗele Afrique kono kadi toɓɓere ɓurde mantinade nde ɓe kaali koko fate banggue ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol taw ko ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire natoɓe toon to Italie peeje ƴetteteɗe ko fate oɗon fannu mawo jillu makko ko hande gasata toon to leydi Côte d'Ivoire to Niger suudu ñawore leydi ndi du ñame yamiri accitgol ɗiɗo ɓattiɓe gonnoɗo hoorejo leydi ndi pollaɗo e laamu muɗum Mohamed Bazoum o noon ko Abdourahmane Ben Hammed ene wondi kadi on ko jaydiyanke ɓattiɗo toon to galle lamorgo to ne wonde Mohamed Bareka onne kadi ko keynuma gonnoɗo hoorejo leydi Niger pollaɗo e laamu gonɗo e kaso ɓen ɗiɗo noon mbawi accitede taw koye yamirore suudu ñawore ndu leydi Niger to Burkina Faso délégation Tchad taw ɗowi ɗum ko jagorɗo faggudu jokkodiral hakkude leyɗele biyeteɗo Hamada Assou Yati Bakary ko on ɗowi ɗum to Ouagadougou ɓe dañi jododade ɓe hoorejo leydi Burkina Faso jonde mabɓe noon ko arde ngam beele Burkina ne nangana ɓe koyngal ɗon ɗo leydi Tchad woni candidat ko fate cetal ASECNA ko fate banggue navigation aérienne nden kay kisal laaɗi diwoje gonƴe dow nde joɗorde mum jooɗi to Madagascar wonande leydi Tchad ne jiiya e ƴamoɓe ngolɗon lefol jeeyi sababu noon jillu mabɓe toon to Burkina Faso beele Burkina ne nanganaɓe koyngal ɓe mbawa gagnade hen ko hande fonno wonde wonande puɗɗogol campagne taw koye sumgoji législative ɗum koto Togo dirtinama andaka noon ko ha holdena ko hanki tan wonande dirtina tambiɓe cetal sumgoji leydi ndi ɓe dirtini ɗum ɗin sumgoji ponnoɗi latade nogas nduɗo hen lewru ko hande fonno fuɗɗade campagne ɗon ɗo fate banggue constitution leydi ndi miija waylede hakkude conseil constitutionnel leydi ndi kame suudu sarɗoyeji ene yowa taw ɗum noon ko yidde rokkude doole hooreje leydi ndi beele kadi kala ko fate sumgoji taw ene wawa rewde toon to suudu sarɗoyeji haɗo ɗon tawana ɓiɓɓe leydi ndi gotata wota tan ko ɓen sarɗi yankoɓe to Afrique du Sud hoorejo wonande suudu sarɗeji leydi ndi acciti golle mum ñalawma hanki o acciti golle makko ñalawma hanki o acciti golle makko ɗon ɗo leydi Afrique du Sud heɓoto gam yaade sumgoji présidentiel mum jogori latade ko nogase jeenayyi lewru mai caggal ɗuɗo hen lewru ndu gonɗen kanko noon o rewira ko corruption mbuñaari 2016 2019 de o wonno jagorɗo kono leydi Afrique du Sud kanko noon ko ma o nottoyo suudu ñawore leydi ndi paɗen koto joolam jaberi Royaume-Uni holliti metti mum mawɗe no feewi taw wi noon ko parti libéraux en
wonande ɓe kolliti fandare mabɓe kay ɓen sarɗi yankoɓe ko Royaume-Uni yo accu yeyde armée faade Israila. ɗum noon ko caggal nde Israila waɗi jumre mawde no feewi, waɗi fiyande ha dirguiɗi pittali jeeɗiɗi tawɗin kala koye jeeyaɓe pelle Amérique naɓe daraniɓe haqqe innamade e wallude ɓen ñoolaɓe taweteɓe toon taw kadi ganduɗa hen nayo jeeya ko toon to Britannique koreji ɓen sarɗiyankoɓe erima leydi Britannique nde accata yeyde armée faadi to Israila jagorɗo kono David Cameron gonnoɗo e foftorde mum taw koye Pâques ko wiyete julde mabɓe Isayiyankoɓe dartini foftorde mum arti gam ƴettude ɗeɗon golle keñoraɗe e ɓeɗo henna waraɓe toon Gaza jagorɗo Hamas mo cellal ɓalli holliti bilan waraɓe tan gila tan ken tolno joni lebbi 6 octobre ha yetti ɗo ɗo jaraten woni 4 lewru avril 2024 ko ene tolno 60 ujunere pawɗe 60 pawɗe temedde tati 37 neɗɗo woni ko wara e nder leydi ndi gila tan 7 octobre ha yettiɗo hen ko ene tolno 65 ujunere pawɗe temedde 6 e 68 woni ko gañi hen. ɗum noon ko woni toon heege e ɗomka e rafiji wayno leydi ɓe ngala koɗorɗe kala jirguinama ha memi leydi tawɗen piyande kala jeeyi sababu ko leydi Israila taw koye jangu 7 octobre ngu Hamas wanno toon to Israila to leydi Iran hewɓe mbarama. ɗum noon ko hitande yawtunde 2023 wi noon ko cetal Human Rights Watch tambingal ko fati haqqe innamade ɓe kolliti ko ene tolno e temedde 853 neɗɗo leggal dande mum itta gam yarga hen temedde 292 taw kadi ɓen nanguira ko fati banggue drogue e nder leydi Iran sa nangama tan ko yarga ko nonne kadi nogas ɗiɗo e mabɓe nanguira ko fati banggue viol mbarda ko viol wadde viol faade rewɓe sukolon togoson kono kadi 38 ɓen ko yaltinde konnguli mumen faade Allah subhanahu wa taala taw ɗin konnguli gona konnguli belɗi heɗade sen 16 taw kadi ko yargaɓe ɓe noon jargama andaka holko jeeyi sababu ɓe jarguira to Iran heeɓi janguji ɗiɗi to noko mbiyata sabhar e noko mbiyata rashka ene tawi kerol hakkude mabɓe Palestine en tawi kerol hakkude mabɓe Afghan en tawi kerol hakkude mabɓe Pakistan jafoɗon ken tolno e 6 mbasi pittal men hen joyo jeeya koye armée leydi Iran kono kadi ɓe kollitima ɓe guddiɗen loskoji mabɓe mawɗi no fewi hol kalɗo gonga hakkude leydi France kami Russie ɗum ko caggal téléphone mo jagorɗo leydi France to banggue konu noddi nande muɗum jagorɗo mo leydi Russie taw koto jagorɗo konu wayriti haaldude ko gila octobre 2022 ko hanki téléphone rewi hakkude mabɓe wonande jagorɗo kono mo leydi Russie holliti France ɗaɓɓiri kay ko Moscou kaldigal beele jamne arta toon to Ukraine jagorɗo kono mo leydi France wi ko loppet ɗum kay rewani hakkude mabɓe te gonon jagorɗo leydi Russie o holliti ngal kaldigal oɓe kaali ɗum jogori wadde ko toon to Ankara walla Istanbul mo leydi Turquie taw rewa ha toon to Genève kono kadi France yeddi ɗum ha memi leydi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno Kumpital ngal min gaddanno mon tikkiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehilo moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaiki jaam yo jaam Allah hirane noon